Musidɓe tedduɓe, hettiyankoɓe Ayawo Weltare TV, Weltare ɓiɓɓe Fulɓe, andu diine maɗa, fedde heblo sukaɓe Afrique. So daneri filtima ɓaleri, buuɗal yurmede fere feñay windere, fen jayɓatake bindaɗo mawnde 28 siilo, hitande 2022, ɓattake men ko fate ñamale. Eɗen nelda duwaw dendagal jinnaɓe men wuurɓe hen e yaltuɓe hen aduna. Wuurɓe ɓe nde jomiraɗo ɓeydanta ɓe cellal e kisal, duuso ngo ɓooya nde tawno mawɗo ne moƴƴi e galle, ene moƴƴi e société. Ɓen yaltuɓe aduna ɓe nde jomiraɗo ɓeydata yurmede mum e mabɓe, nannaɓe aljanna illiyina bi jaahi annabi o mo jaam e kise ngoni. Ɓen ɓe cellani, ɓe mbawana koye mumen gila e galleji ha e cuuɗi safara kala, nde jomiraɗo ɓeydanta ɓe cellal e hattan goto kala ummo yahay haajuji mum aduna ɗi gasata. Ɗaɓɓowo gandal, nde jomiraɗo ɓeydanta ɗum gandal ha heɓa humpito, heɓa gandal memotongal e jungo, taw wona tan gandal sawtowol tan haɗa ɗon. On gonɗo e gendi mum e jaltuɗo e gendi mum, ɗaɓɓoyɗo ko moftani, nde jomiraɗo newnantamo wo daña, komo suuroro e gurdam makko aduna kala, suuramo e pergitte aduna kame ñamale ɗe joɓetake. Enen pop en ndendi yo jomiraɗo waɗen e lawol peewal, lawol poccingol, ngolo inniri ɗum siratul mustaqim. En ñaguima joomi men, hoto war men, so wona wo yaafo men, bakkatuji men kala, cuuɗiɗi hen e peeñɗi hen kala. En ñaguima joomi men yo waɗen juulɓe, goonga e goonga, hono no yiɗiri kanko joomi men, nde tawno kanko andi juulɗo no foti waade, yo waɗ en noon hade men yaade o waɗa men e weluya makko. Enen pop en ndenti, en ñaguima ɗum joomi men, enen hodduɓe ɗo e aduna, haaloɓe ne keɗodira jamma e ñalawma, o waɗa en kadi hoddiɓe toon to aljannaji makko illiyina bi jaahi annabi o sallallahu alayhi wa sallam. Musidɓe tedduɓe, ɓiɓɓe fulɓe, eɗen kaala ñamale ngam teskade en ko goonga ñamande ene janga e deftere Allah teddunde woni Qur'anil Karim. Ñamlade ene janga, ñamlude ene janga. Saɗa ñamla neɗɗo, ko ñamluɗamo ko yo ande, yo seedeji ndaro, o ñamlama. So seedeji ngala, yo bindol wood, signature wooda, daɗo wooda, ko ƴetti ko wooda, tawne gonɗi omo signini, aɗa signini. So on mbaɗi seedeji e ñamande, hay soko mbuɗu gooto, ɓuri laabde, ɓuri feewde, kono kadi mbindon, noonne kadi mbaddon heen signature haa tiiɗa, annde ko ñamaande. So a resndi neɗɗo desndal, waɗ heen maande, maantindinde nde tawno nguurndam aduna e maayde kala ngonti. Kala ko ndesnuɗaa neɗɗo, ndesnuɗaa mo, yo dañ goɗɗo mo tintinɗaa e nguurndam ma, won ko ndesnuɗaa kaari, a windi, o windi, a signini, o signini, nde tawno nguurndam aduna kam e maayde kala ngonti. Neɗɗo ñamlotooɗo so tawi waɗi e ɓernde mum ne ñamlo ko joɓoowo, kala ko o ƴetti ko joɓoowo. So waɗi e ɓernde makko noon o ñamloto, kono o yoɓata, hay so dañi ko yoɓiri o yoɓata. Ɗum noon teskiɗen yimɓe ɓe ngona yoɓooɓe ñamaale. Gila e coodoowo o, ñamlotooɗo ko ñaami o, ñamlotooɗo comci o, ñamlotooɗo sima o, ñamlotooɗo kara o, ligginoowo maçon o rutto gayna ñamlo, ligginoowo baɗoowo karo rutto gayna ñamlo, ñamlotooɗo pentiro, ñamlotooɗo kala ko njiiɗa, omo ñamli, teni kadi omo hebbini ñamaale haa o watta dogde, on ñamluɗo mo o, teni kadi taw sahaa kala won ko dañata, o ustata ñamaale ɗe, o wona joɓoowo ñamaale. Eɗen teski noon, yimɓe ɓe ngona yoɓooɓe ñamaale. Teni neɗɗo so o maayi caggal nde, on juulo o mo o hucciti e jiyaaɓe Allah ɓe mbi, onon hoddiiɓe makko ɓe mbete omo juulanno. So ɓen mbi, aha, ɓe tacca daawal gongal, gongal ko holɗum? Hol dewowo mo ñamaande, hol mo rewata ñamaande? Sabu seernaaɓe ɓe ne keewi wiide ɗoon, o lelata koye qabri makko wo deeƴa, so wona ñamaande makko nde yoɓe. Hol baawɗo gaddaade yoɓa ñamaande? Hade noon ñamaande ma gaddeede, ɗoon ɗo lelɗa a waawana hoore ma. A waawana hoore ma, kono ruuhu ma nana dariine darde ɓeen juulooɓe ma ɓe. Aɗa leli, ɓanndu ma nana leli. Jiyaaɓe Allah ɓe nana dari, aɗa nana leli. Gooto e maɓɓe kala ne yurmi ma. Hay gaño ma ɓurnooɗo wonde gaño ma, mo yiɗaano nguura o ne yurmi ma. Aɗa haɓɓa haa tiiɗi, aɗa waɗa e nde ɗo wudere raneere, aɗa leli, aɗa sudda wudere wonde, alaa fof ko mbaawɗa e maɓɓe. Haydara, kamɓe pop aɓe ndeeƴi nur, aɓe kuccite ma. Ka gorko walla ka debbo. Ruuhu ma nana e nder maɓɓe, ene yiya ɓe. No ɓe mbayi sunaade, jeese ɗe no mbayi. Kono alaa kala ko mbaawanɗaa ɓe, alaa ko ɓe mbaawan ma. Ko ɗoon noon wiyetee, hol dewannooɗo mo ñamaande? Neɗɗo noon yo salo wiyeede hol dewannooɗo mo ñamaande. Dewoowo ñamaande o wiya so mi hooti galle ma mi haal, walla ma mi yaafo mo toon, walla ma ɓiɓɓe makko njoɓ, walla hol gaddotooɗo yoɓa. Neɗɗo hade mum yettaade ɗoon, e kala sahaa buuɗi 10 ɗi dañataa ɗi, koye ɗiin ngustata ñamaande maaɗa. Reento wiide mi yoɓii ñamaandam, haa heddiima mbuuɗo ana tampini kam. Mi yoɓii, mi yoɓii, mi yoɓii, haa heddiima ɓe nawa buuɗi 10 tan heddi hakkunde amen. On leptimi. Ten taw ngannduɗaa so a maayi, ko ɗiin buuɗi 10 leptan ma. Wonaa kanko leptu ma, alaa. Ko ɗiin buuɗi 10 ɗi ngullata, mi yoɓii mo ñamaande haa heddiima buuɗi 10 hakkunde amen, omon tan leptimi. O woni tampini, wonta ñamlo e makko. Yommo. Yommo, so a yoɓaani mo, so a maayi, ɗiin buuɗi 10 ko ɗi biyeteeɗi e yeeso ɗo lelɗaa ɗo. Hol mo ene rewa mo ñamaande? On wiya, "Aha, min de mboɗo noon buuɗi 10." Ay, ɗiin buuɗi 10 so ɗi njoɓaaka, a deeƴata. Ɗum seernaaɓe ɓe mbi. Ɗum noon firti ko njoɓen ñamaande. En kaɗaaka ñamlaade so en keyɗi, ñamloɗen ñaamen. So en ɗomɗi, ñamloɗen njaren. So en koli hawen ngalaa tekke ko njaaruɗen jumaa e jamaa, njokkirɗen enɗam, njaaruɗen hakkunde men, ñamlo limsere ɓoornoɗaa. So a alaa paɗe, ñamlo ɓoornoɗaa. Kono so a dañii yoɓ, ñamaale ŋañŋañaale ɗe ko ɗe ngoni cikaɗaaɗe. Aɗa jogii galle ɗo koɗɗaa. Aɗa jogii ko ñaamɗaa, ko njarɗaa. Ñamloɗaa ngam mahirde goɗɗum walla waɗirde goɗɗum ko ngannduɗaa addantaama nafoore, addantaama haalis, addantaama ngañaari waawde yoɓde. Waawde yoɓde ko ñamliɗaa ko, ɗe ñamaale ngoni ñamaale janngo tonngooje neɗɗo o. Kono kala kaɗa ñamloo, aɗa ñamloo ngam ɗum ɗo henna mboɗo yiɗi waɗde boutique, walla mboɗo yiɗi waɗde jardin, walla mboɗo yiɗi waɗde ngesa, walla mboɗo yiɗi waɗde panneau solaire, mi rema lugumaaji, mboɗo yoɓira seeɗa seeɗa haa gasa, haa mi jeyta, ɗum ne moƴƴi. Walla mi ñamloo, mi sooda nayi seeɗa, mboɗo rewa heen, mboɗo jaamda, ene jibina, mboɗo yeeya, mboɗo dañca heen, ɗum ne moƴƴi. Walla mboɗo ñamloo, mboɗo sooda kaŋŋeeji, mboɗo tafa, mboɗo yeeyta, mboɗo yoɓa heen, haa mi dañca heen haalisam, ɗum ne moƴƴi. Mboɗo ñamloo ngam waɗde huunde ne moƴƴi. Kono mboɗo ñamloo tan ngam yiɗde yonnaade aduna, taw kadi ko ñamliimi ko wonaa ɗum jibinta ko mboɗo yoɓa ko, wontata ko mami ñaagoyo bannge goɗɗo, walla mi ɗaminoo e njoɓdi ndi joɓeteemi, walla mi ɗaminoo, ayi, e neldooɓe. Ɗo a tonngat hoore maaɗa. Mi ɗaminoo e joom gallam, walla mi ɗaminoo e mawnam, walla mi ɗaminoo e miñam, walla mi ɗaminoo e goɗɗo, walla mi ɗaminoo e kaari, so neldii kam mi yoɓa ñamaalam. Fof wonaa goonga. Alaa. Yelaade. Yelaade moƴƴaani. Alaa fof ɗo ɗum jannga. Kono sadak ene jannga. So a heyɗi, yaltu yelo. So a haari, naattu. Woto wattu ɗum meccal. Ko noon ne ñamaande wayi. Ñamaande, so a heyɗi, ñamlo. Sa yiɗi gollade, ñamlo. Sa rafama, ñamlo, cafroɗa, kono woto wattu ɗum meccal. Wuurde meccal, mi ñamlo oɗo boutique. So mi teddi, mi ñamlo to. So mi teddi, mi ñamlo ɗa. So mi teddi, mi ñamlo koddiɗam ɗa. Heddoɗo gonɗa kala wonta haal goonga. A wonta suut hoore ma nde gite ma pota e gite kaari. Ɗo jiiɗa kala ka ñippuɗo gite, ka dimbinɗo hoore, a wonta jogo konngol. Ɗo jiiɗa kala aɗa haalda e hoore ma, aɗa joñi, hankkadi an hoore ma natti fewde, a natti wonde neɗɗo. Ɗum ñamande e nadda ɗon neɗɗo. Hunde ɓurde yawde ittude ndimagu neɗɗo ko ñamande. Neɗɗo aɗa wawi rende ndimagu ma, ɗon ɗa ñamlaki. Aɗa wawi jogade cuusal ma, ɗon ɗa ñamlaki. Aɗa wawi jogade ko jiɗɗa, ɗon ɗa ñamlaki. Aɗa wawi darade kaala ko jiɗɗa, ɗon ɗa ñamlaki. Kono sa teddi ñamale, ha ronki yobde, teni kadi ɓe ñamliɗa ɓe ko onon gondi, ko onon jaadata, ko onon mbaddata, ko onon jewtitta, ko onon gollondirta, a nattat jogade konngol. Sabu hande o, won kuɓeje ñamlaɗe maha, gila e aafgo ha e wortango. Kuɓeje koɗama gasi, peroŋaji duɓɓitima, taroɗe boni, kuɓeje peecima, won e bangeji boni, ha hande huɓere gasani yoɓede ñamande. Nden ñamande nana windi, jomum woƴi ɗum hankkadi ni ko ñamande nebam, ñamande maaro, ñamande sukara, ñamande dépasse. Saha ñamande ordonnance. Huɓere kay nan ɗon jooɗi, ustetake nden ñamande. Ten huɓere nana bona. Walla a ñamlima cemcol, a hetti ha yooɗi, a ɓornima, a yaari inde, a yaari yange, a ɓorti nana nder wakkande. Teni kadi a yiɗa ɓornitade ngol, sabu a ɓornima, a ɓornitima. Saɗa ɓornogol tan yahata ko jeenayyi so jahata, sabu so tawi ko inde kam, wiyete, "I, mbeɗa kaari kam jogui ngal ɗo wutiyal gotal, ñande nde inde kaari ko oɗo wutte ɓorno. I, hay yange kaari de ko o ɓorno." Ɗum noon mataw ko jeenayyi so jaratamo. Teskoreɗa kadi jeenayyi se, on wutte goto, ñande wonde guitta mbaɗamo nder wakkande. Walla mbaɗamo nder mallette ma. Joni noon, wutte hiɗɗi e gite yimɓe, a natti wawde ɓornademo, teni kadi o yoɓaka. Walla o gasani yoɓede. Wutte goɗɗo keso yalti, a yiɗi jolde hen, a ala haalis, ñamloɗa on kadi. Dañaɗa ñamande, dañaɗa ñamande, dañaɗa ñamande, tawa a ala, an hoore ma kadi yoɓira ɗen ñamale. Jowitiɗa tan koye ratio mo joom galle ma neldan ma. Walla jowitiɗa koye yimɓe. Walla joguirɗa koye jobdi ma, teni jobdi ma yonata. Sabu sa yoɓama gayni, a itti fereji maɗa, ɗum wawa yonde ke ene yoɓa ñamande ma. Ɗum noon neɗɗo yo rento ñamlade. Addata ɗum fof noon ko wonde giti yitilo. Neɗɗo so woni giti yitilo, ko jiiɗa fo aɗa yiɗi. Sa yi cakkayil aɗa yiɗi. Sa yi kotuni aɗa yiɗi. Sa yi kaari ne jogui feggere aɗa yiɗi. So jawo yalti aɗa yiɗi. So paɗe jelti aɗa yiɗi. So jubbi jelti aɗa yiɗi. So téléphone ŋaji jelti, kala ko yalti aɗa yiɗi. Aɗa yiɗi a alana ɗum, joni ñamlonoɗa ɗum, walla pijana ɗum. Ñamlonoɗa ɗum, walla pijana ɗum, walla gujjana ɗum, walla gontana ɗum naafigi. Ɗeɗo gueɗe ko gueɗe ɗe ganduɗen, ko gueɗe teskiɗen. Kono kadi en teskima e nder leydi Sénégal, yimɓe joɓata ñamaale, ɗum ko hunde teskiɗen. Ko keɓɗen e ɓatakuji ne mbayno leydi, ñamlaaɓe ɓe joɓata. Ne wayno leydi. Yimɓe ɓe, aɓe njuula, aɓe koora, aɓe inna Allah, kono ɓe joɓata ñamaale de, joɓata. Ɓe joɓata. Wona jomum dañata ko yoɓata. Ko yoɓata ko, ko seeɗa. Ko huli hen ñamaale ko, ko seeɗa. No yimɓe mbiya yo ñamloro ni, wona noon ñamlorto. No mbira yo joɓir ni, wona noon mbaɗirte. Ɗum noon, yo Allah subhanahu wa taala won ballo. Geɗal gongal ngal jiɗɗen fawde hen, sukaɓe men kala hande gonti wuyɓe, hay mawɓe ɓe gonti wuyɓe. Suka jangin ɗum gila ne famɗi, kala ko jeeya yo accu. Suka so tawi fuɗɗima wattude wujjude, buuɗi 5, buuɗi 10, aɗa laara, aɗa acci, mo wattu wujjude ko ɓuri ɗum. o wonta gujjo mawɗo. Ko jontaɗo, ko nehiɗo, ko moytotoɗo, wala probléme, kono o jeeya junngo makko. Jomum yaha mawna, neɗɗo peewɗo, kaalowo ko moƴƴi, jahowo ko moƴƴi, kono jeeya junngo mum de. Oɗo nan ne wiya kaari jeeya junngo mum de. Teni kaari so ari yimɓe kala njeeɓat kaari. So o ñaantima o yeeɓete. So mo haala o yeeɓete. So dari o yeeɓete. Kono o jeeya junngo makko. Ni kaari de arin ɗo. On nganndi kaari jeeya junngo mum de. Kaa ɗo cakka. Walla ko majji ɗo ko. Yahatana kaari ƴetti. Holko addi ɗum? Addi ɗum ko gila e cukaaku. Ɗum ko ɗum rafi nehdi. Joomum mawnide heen, hanti hankadi ni kala ko yi ƴettat. Ɗum ɗo ne wayno leydi e renndo men. A suusa joƴƴinde téléphone. So ɓe nganndi ɓe mbaawa nawde téléphone o, ɓe nawa ko woni e nder téléphone o ko. Soit ko chargeur, walla écouteur, walla carte mémoire. Oɗon nganndi carte mémoire. Kala ko pilmuɗa e téléphone ma, gila e photo walla vidéo, e audio ji, kala ko jogiɗa e téléphone ma cuuɗindi maɗa, so neɗɗo nawi carte mémoire maɗa, nawi kala ko joguinoɗa e secret ji. So yeehi, o waɗa e téléphone makko, ɗum ala code. O waɗa e téléphone makko, o yiya photo ji ma, o yiya vidéo ngaji ma. Soit o momta ha laaɓa, o hutoro carte mémoire o tan, walla o hoynuma e nder ɗeɗon photo ji. Ɗum noon, musidɓe tedduɓe, jannginen sukaaɓe men ɓe, kala kaɗa ƴetta ñaago. Hay so ko ñaamde ƴettata ñaago, nene, baaba, mawna, min de mboɗo heyɗi, mboɗo yiɗi ɗum, ƴettu, woto ƴettu, accu. Suka yo janngine jogaade ndimaagu hanki no mbaanoɗen. So tawi wayani noon tan, enen kala hannde en mbeeji, sabu hannde koɗo so are galle tan, tottete ko kelal mum ha tiiɗa de. Uddude, uddu baafal ma tan, uddu. Uddu tan ha tiiɗa. A udda tan. Firti hannde enen kala koye danger mawɗo gonɗen. So en ngoni e nder galleji men, hay gooto jiya junngo mum, kala ko neɗɗo yi ƴettat, so 100 saami, joom lemor tan hocca fiya e poos ɓenna yaha. Ene anndi kam enen wonɓe ɗo e galle ɓe wona men camraɗo, laatnata watta, ndeke o so fewnitima ko ɓuri ɗum boomete. Eɗen jogii ɗe ɗon caɗele musidɓe tedduɓe. Ɗon ko caɗele mawɗe gonɗon. Geɗal gongal ngal jiɗɗen fawde heen ko fenaande. Ayno neɗɗo wasirta jeyde junngo mum, no neɗɗo wasirta jeyde junngo mum, ko yi kala ƴetta. O mawnira noon, o wona ƴettoowo. Kaari so ari nder galle tan wiyete kaari jeeya junngo mum. Teni kaari ko deƴƴo, ko boobo jam, walla ko neɗɗo jam. Omo wona neɗɗo mawɗo, kala ko haalta o fenat. Taw ngannda o ƴetti ɗum ko gila e cukaaku. Gila e cukaaku ko penoowo. Teni kadi jinnaaɓe pewnitaani ko penoowo. O fonda tan o fena. O takka huunde, o fonda, o dotta, o fena. Walla o renndina yimɓe, walla o seetto fenaande. Omo fijja e cukalon hono makko en. Heen gootel mema gootel, walla ngel mema gootel, ngel seenne, ngel fena. Omo jannga fenaande, omo jannga fenaande, omo jannga fenaande, haa o mawnira noon, o wontata ko penoowo. Waawi wonde ganndo, waawi wonde joom jawdi, waawi wonde miskiino, waawi wonde neɗɗo baɗɗo fayida, waawi wonde neɗɗo ñooto binɗo. Alaa no wayata kono ko penoowo. Ɗum ko ñaw gila e cukaaku. Ko neɗɗo moƴƴo, alaa mo foti moƴƴere, kono kala ko haali o fenat. Ɗum ko gila e cukaaku. Gila e cukaaku joomum heɓata ɗum. Joomum waawa gonɗude. Ɗeɗo geɗe kala ko ñabbuuji ɗi ngona dabare, dabraaɗe neɗɗo o, ko ñabbuuji dabare gila e cukaaku joomum fewnitaaka. Way kono ɗemngal goowngal ñawnude konnguɗi gila e cukaaku, walla janngoowo janngira no welda gila e cukaaku, ceerno mum fewnitta ɗemngal ngal, so mawni ɗemngal ngal hay sa haaƴingal ngal fewtata. Ɗum waɗi heen sa eɗa heɗo neɗɗo ne jannga julduɗi mum, walla ne haala konngol, nganndangol konngol o itti ɗum ko gila e cukaaku. Way kono innde cukalel, so tawi watti haalde innde yimɓe, manngel seeɗa ngel, innde tukucel ngel, so waawa haalde innde mum, no bonnirta innde nde ni, nden innde ne waawi yahde haa wonta innde waccoore, oɗon mo bonni innde mum o. Ko noon ne kadi ɗemngal woosirta e konngol walla woosira e njanngiin haa mawna ronka feewde. Ko noon neɗɗo woosirta e fenaande gila ene famɗi haa mawna, jiɗa ittude fenaande ronka. Hanti hankadi feɗaande nde fuɗi gallaaɗi. So a heli gallaaɗi ɗi, o maayat. So a riisi, o maayat. Teene kadi ittotaako. Teene kadi ɓattiiɓe mo ɓe, galle maɓɓe o, hoddiiɓe makko ɓe, yaadiiɓe makko ɓe, ɓiɓɓe makko ɓe, rewɓe makko ɓe, worɓe makko ɓe, ene nganndi ko penoowo. Ene nganndi kala ko haali o fenata. Kono kadi ndeeƴata. Woni heen joomum yaha kersa. Njahan haa kersa, ngannda e hoore mum. Njaha somo haala, joomen kersa ndeeƴa. Ndeeƴa ndonka tan fewnitaade. So deƴƴi, goɗɗo ƴoƴƴo o ƴettita konngol, wona fewnitde. Wona fewnitde haala ka seeɗa. Fewnita. Ɗum noon, ko alay sago, musidɓe tedduɓe, ɗeɗo henna geɗe tati, yimɓe mbatta haqqillaaji mum moƴƴi. Ñamaande ko huunde tonngoore neɗɗo. Neɗɗo salo ñamlanaade ŋañalde, so a ñamliima, yoɓ. Yoɓ. Hay so ko buuɗi dañƴa itte mbuuɗi ndokka. Ay ñamloowo, holko yiɗi? O yiɗi tan ko ñande kala, hay so ko mbuuɗu tottumo. Neɗɗo ñamloowo, o yiɗi tan ko kala lewru ittu hay so ko 200 totta. Ɓuri bonde fof ko ndogaamo. So a dogiima ma ara ñalawma gooto, aɗa fayi innde walla yannge walla ziyaara walla goɗɗum, aɗa ñaanti haa yooɗa wonde yimɓe aɗa welti, njiyaamo tan ɗon ɗon mbarña. Ɗon e ɗon mbarña. So haani reedu ma ndu hay dogde dogat. Par ce que aan hoore ma, a natta siwlisde, a natta wonde neɗɗo. Walla ko njooɗiɗa e nder yimɓe aɗa welti ko fof, so a yiimo tan, a natti feewde. O wona ceernaajo mawɗo de, kono a rokkan mo juuɗe ɗiɗi, ñippa gite ma ɗe, ndeeƴa. Ko ngonɗa neɗɗo mawɗo ko fof noon. Par ce que ko o ñamluɗo ma, omo rewma ñamaade, ko dow ma o woni. Ko dow ma o heedi. So a yiɗa yettaade ɗoon, yoɓ. Yoɓ. So a yiɗa ɓiye mawna watta wujjude, wiye jeya junngo mum, ko baɗɗo fayde kono jeya junngo makko, nehmo gila mo famɗi. So a yiɗa wonde penoowo, walla ɓiye wona penoowo, walla janngo wiyeede baammon de ko haali fof wona goonga. A, ƴeewto sukaaɓe ɓe. Gila ɓe pamɗi, yo ɓe njanngine gooŋɗude, yo ɓe njanngine haalde goonga. Ɗee ɗoo toɓɓe tati, so tawii en ndeenii ɗe, ndimaagu ngu moƴƴat, en peewat, en peerat, en njalbat, en njahat dow no kom araraay ni. Musidɓe tedduɓe, ɓiɓɓe fulɓe rimɓe raneeɓe, taweteeɓe ɓoggi karalle, buuɗal yurmeende so feri feeñi, fenjay ɓataake, ɓataake men hannde ko ni sifori. Musidɗo mon, giɗo mon, sehil mon, Sar Abdoullahi Sarr, ketki malaki jam, yo jam Allah ñallane, musidɓam tedduɓe.